لله وكفى. ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على خير خلقه محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأحبابه وعلى كل من استن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي المصطفى صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار يا رب العالمين. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo en yettude Allah, ko kanko ɓuri handude e ko yetta, du'ano Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam, kanko e sahaabaaɓe makko e ɓeynguure makko, e kala jokkuɗo ko ɓee ɗoo jokki ila yawmil qiyaama, yo Allah tawnu en e ɓee ɗoo. Miɗo salmina on salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗu en en fow meɗen no mooɓorɗen ɗoo nii, hara ko en jeyaaɓe yimɓe aljanna. Miɗo toro subhaanahu wa ta'ala on, hannde ko go'o sabbordu suumayee. Allah tawnii en go'o on, yo Allah tawnu en suumayee on kadi. Si o tawnii en kadi, mi torii subhaanahu wa ta'ala, yo Allah newnan en waawen hoorugol lewru suumayee ndu. Miɗo toroo mo subhaanahu wa ta'ala kadi, so o newnanii en hoorii kadi, yo o jaɓan en kadi. Miɗo toroo mo subhaanahu wa ta'ala on nde suumayee nde yaha, hara en fof meɗen, enen e mawɓe meɗen, e ɓeynguureeji meɗen, e denndaangal julɓe ɓen fof, en rinɗinaama e naatugol yiite. Ɓaawo ɗum ɗoo fof, miɗo toroo subhaanahu wa ta'ala on, o sonja wonɗo ka meɗen, affaire fii nde nawnaare, yo Allah ittu fiira e mayre. Yeru faatiiɓe e muuɗum ɓen, yo Allah wattinu ɓe e yamɓe shahiida ɓen. Nawnuɓe ɓen fewndo ɗoo, yo Allaahu ndikkin ɓe. Yeruɓe nawnaare ɓen kadi, yo Allah ɓeydu waɗugol hijaabu e maɓɓe. Yo Allah moƴƴinan en ka meɗen, moƴƴinana en ɗon. أيها الأحبة، فإن كلمتي مع حضراتكم مع هذه الوجوه المنيرة بنور التوحيد والإيمان سوف يدور إن شاء الله في هذه الدقائق المعدودة حول الأصناف الذين لعنهم الله عز وجل ولعنهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولعنهم اللاعنون. سوف أذكر 10 أو 20 من هؤلاء الذين لعنوا في الدنيا والآخرة إن ماتوا ولم يتوبوا. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, yewtere an nden e nder ɗi minitaaji seeɗaaji ɗoo, ko yiilotoo ko hakko e toɓɓere wootere, no woodi to yimɓe ɓuri 50 ɓe Allah huɗi. Mi waawataa jantaade ɓen ɗoo fof e nder ɗii minitaaji ɗoo. Mi ƴettay no gasa 10 maa 15 maa 20. Ɓee ɗoo Allah huɗii ɓe, o innii malayka yo huɗu ɓe, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi o huɗii ɓee ɗoo kadi. Kono wonde yewtande fii ɓee ɗoo, ko yaa ndaaru si tawii hiɗa tawaa e maɓɓe, etoɗaa no yaltira. Si a tawaaka e nder maɓɓe, etoɗaa hara a naataali ton. Sabu si Allah huɗii goɗɗo, اللعن هو الطرد من رحمة الله عز وجل. Ko wi'etee kuddi, ko woɗɗintineede e yurmeende Allah nden few. Kala goɗɗo woɗɗitiiɗo yurmeende Allah nden, haray o ɓadike e lette makko ɗen, yo Allah dandu en. E nder ɓen ɓe Allaahu huɗi ɗon, ko hombo adaa huɗeede e ɓee ɗoo? يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لعن الله من عق والديه. Allah huɗi, o woɗɗintinii e yurmeende makko nden kala ƴagganɗo yumma mum e ben mum. No woniri woo, no woniri woo. A ɗaɓɓataa ɗon argiman haa heɓaa goonga e hoore yumma ma e baaba en ma, si wonaa hara ɓe yamire yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. Fii mbuukoy maa goɗɗum goo a yawike ɓe, anndu Allah huɗii ma. Si o huɗii ma, o beesonnaaki e julde maa nden, e ko ittataa sadaka, e ko yahataa Makka, kala dewal kon Allah faalaaka. Fodde ɓe mawɓe ma ɗo hino seytinanma. والدليل على هذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالدين، وسخط الرب في سخط الوالدين. Wo weltingol Allah ngol hino e weltingol nene e baaba. Wo tikkere Allah nden kadi hino e tikkingol nene e baaba. Si yumma ma e baaba en ma tikkanima, andu Allah tikkanima. Si yumma ma e ben ma hiɓe weltanima, andu Allah hino weltanima. Jon noon fodde ɓeɗo hiɓe seytinanma, andu Allah woɗɗintinima e yurmede makko nde. Ko ɗo woni ko akko. Ɗiɗi, لعن الله من ذبح لغير الله. الصنف الثاني: كل من ذبح لغير الله للرياء أو السمعة فهو ملعون عند الله. فيلعنه اللائنون، الملائكة يلعنه. Kala neɗɗo kadi hirsuɗo goɗɗum, hara hina fi Allah o hirsiri, o tawama e huɗaɓɓe nder. Hirsira ɗo goɗɗum, hara hina fi Allah, andu a tawama e huɗaɓɓe woɗɗintiraɓe e yurmende. Joni noon ko an andi ko woni ka ɓernde ma ga, ko honɗum fiɓuɗa anniye ha hirsuɗa. Ko ñaaweten bani Adama ko ko feññiri, kon ko suuɗi, kon ko en accini mo e kanko e taguɗo mo. Sa hirsi hara hina fi Allah, a tawama e yimɓe ɓe Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe nelaɗo huɗi, ɓe malaika huɗi, yo Allah dandu en tawede e maɓɓe. Joni noon ɗon andi buyno woni toon hirsugol, fi huttugol e juuɗi, hirsugol fi hiɗa hewtiti, hirsugol fi ittugol goɗɗum ko annduɗen kon. Ɗiɗo fof si tawi hina fi Allah hirsirɗa, andu a tawama e huɗaɓe. Tati, لعن الله من آوى محدثا. Allah huɗi kadi kala wirnuɗo bonɗo. Goɗɗo waɗoya crime wi molanaymi, o waroya hoore, ma o wujjoya, ma o jatta, o fela, ara suuɗamo ka ma. Ma hay sa suuɗarimo, yaha defandamo ha hara mo tooñi, o ronka hettude gonga makko on e hoore makko. A tawama an e huɗaɓe, kanko on kam wonatake fi mum. Walluɗo bonɗo, ha gonga on ronki yaltude, a tawama e huɗaɓe. Si goɗɗo noon hino huɗa, dewal makko ƴettatake few. Eɗen andi noon ko fewni ka meɗen gon. Goɗɗo yaha e waroya goɗɗo, jatta goɗɗo, hara ko an waraɗo on, waranaɗo on, jattaɗo on kadi, sa poursuivi mo seeɗa, hara ko an luttoyto kadi ka kaso. Ɓe yimɓe ɗo fof ko huɗa. Si yehi noon haa ɗi nooneji ɗo fof ɗuuɗi e leydi, haray ko ɓe huɗaka ɓe ɓuri fanɗude, yurmede Allah tippotako e ɓen ɗo. Par ce que goɗɗo so huɗama, o wo'intinama yurmede, ko honno Allah tippinirta yurmede e ɓen ɗo? Nayaɓo on, لعن الله من غير منار الأرض. Allah huɗi kala sottinɗo bornore leydi. Ko kum fanɗi o, ko kum fanɗi yeru tuggande mesela. Si a sottini kum, Allah huɗima. Yo noon Nelaaɗo ɗo e Allah makko ko huɗi, ko sottinɗo on. Jattuɗo goɗɗo koye leydi ndin fof. Oɗo haray ko honno watta? Yeeyuɗo goɗɗo yilti yeeyti oɗo, yeeyti oɗo, kay oɗo ko honno waɗoyta? Ngol sottingol ɗo ko ɓe inni ko sa ari darnugol, tawata hara plan ma on no manki mo bunni yeru 5 centimètres, ma 2 centimètres. Puusa bornol nden fii ko faala ko yo timmu ka parcelle ma. Allah huɗima. Yawmal qiyama o taƴi e leydi ha hewtoya ka jeeɗiɗaɓiri, ko ɗum o rondinoy ma yawmal qiyama. Sabu ɗum ɗo pet. Wo noon kala neɗɗo ñaamuɗo haqqe julɗo musidɗo makko. Ko kum fanɗi o, ko hay so ko 1 centime. Ya anndu Allah subhanahu wa ta'ala o waɗɗinanima naatugol yiite jahannama, o harmini ɓurngol aljanna heɓoyta ɗum. Hara ko yo embere waɗande 1 centime gooto, ñaamana julɗo musidɗo ma, hara nayi hoore wela e wonki makko. Anndu a tawama e ɗe huɗaaɓe ɗo, yo Allah dandu en. Jowaɓo on, لعن الله من ضرب الآدمي في وجهه. Allah huɗi, Nelaaɗo makko on huɗi kala on piyuɗo neɗɗanke ka yeeso makko. Piya barmina yeeso ngon, a tawama e huɗaaɓe. Eɗen anndi noon no woodi worɓe goo hakkundeeji meɗen. En anndi yimɓe waawi karate, wotuma ɓe nanngondiri kamɓe e ɓeyngu maɓɓe. Ko ɗon ɓe hollata ɓe mari doole, ɓe jogii ceinture noire. Tappa yeeso ngon, uddo ɗum ɗo fuu, a tawaama e oɗa kadi. Ngo yeeso ngo memataake. So tawi ɓe tappe, ngo memataake. Que ça soit ko debbo, maa ko gorko. Ngari bani Adama on fof ko e yeeso ngo woni. Sa innama joni ya sifo neɗɗo, himo laɓa ka, himo kaari. Sa yiɗi mo jogande maga dande ɗo ha hewtoyi ley. Hay so ɓornaaki joni, sa landoyama himo laɓa ka, himo kaari, a wata wonde hay hunde mum. Si a yii yeeso makko ngon, hay so tawi ko foto mum kuntu yiwɗa, a inna we, oɗo himo laɓa ma himo kaari. Ngari bani Adama on fof ko ɗo. Ko ɗum si Lislaam on inni haray debbo si tawi o fitinay haa feƴƴita, haray ko yo suuɗu yeeso ngon. No woodi hay karamokooɓe goo wi'uɓe hay si tawi ko gorko, si tawi o sonjay rewɓe goo kam kadi ko waɗi niqab. Hara ko gorko, sifa Annabi Yuusuf en. Ɓen ka ɓen nana suuɗu yeeso ngon, parce que ko wonɗaa suuɗan yeeso ngon, ko fii wota fitina waɗu. An gorko ngal, sa fitinay rewɓe ɓen, suuɗu ɗum hara ɓe yi'aali. Jooni non neɗɗo kadi piiɗo yeeso sonnaajo mum, maa hay si naa sonnaajo ma, tappa goɗɗo haa yeeso ngon meeme, a tawaama e ɓeeɗa, yo Allah yaafo en. Jeegaɓo on e huɗaa ɓen, la'ana Allahu al-khamra, Allah huɗii beere. O huɗii kadi yeeyɗo beere. O huɗii kadi ñaamuɗo coggu beere hara hino anndi. O huɗii kadi haamuɗo nde, o huɗii ronndiiɗo nde on, o huɗii kadi hay tinndino ka nde yeeyetee on kadi. Ko onon woni jeegaɓo e huɗaaɓe ɓen. Ɓee ɗoo fof ɓe tawaama e huɗaaɓe. Jooni non, si en ndaarii ko yimɓe kon, en taway ɗii wowlaaɗi ɗoo fof ko haa ka fewndi fewndo ɗoo nii taw, hiɗi ka leydi meɗen, en torike Allah yo Allah ittan. Haray beere on, hinde huɗaa few. Al-khamru huwa ummul khaba'is. Ko beere nden woni neene bakkaatuuji ɗin fof, wano yewtirnoɗen non e yewtereeji men feƴƴunooɗi. Wo la'ana Allahu man ashara ila akhihi bi hadidin. Wo Allah kadi huɗi kala ƴettuɗo njandi sappori musiɗɗo makko hara ko fii waɗugol mo ko boni. Ƴetta kaafa, maa finkaari, maa ndagawal, maa loyiwal, kala ko woni njandi ko anndetee tawata waaway warde goɗɗo. Waɗiraa nii musiɗɗo ma, hay si ko neene gooto maa baaba gooto, hara ko faandiɗaa ko ittugol wonkii makko kin, haray Allah subhanahu wa ta'ala o huɗii oo ɗoo kadi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Iza ltaqal muslimayni bi sayfayhima fal qatilu wal maqtul fi nnar." Wo si julɗo e julɗo ɓe ƴettindira nii kaafaaji, oo ɗoo sortii kaafa, oo ɗoo sortii kaafa, ɓe darondira nii, Nelaaɗo Allah on maaki, wo warɗo on, wo waraaɗo on, wo ɓe fof maɓɓe ka nder yiite jahannama. Ɗum nganndini sahaabaaɓe. Ɓe inni, "Eh, hay waraaɗo on kay naatoyay nder yiite jahannama?" Nelaaɗo maaki, "Na'am, on ɗon kadi o naatoyay." Ɓe inni, "Ko fii honɗum naatoyta mo ka yiite?" Ɓe inni, "Wo kana harisan ala qatli akhihi." Kan kadi ko faalanoo ko wargol siɗɗo makko on, kono siɗɗo makko on adii mo. A sortuɗaa kaafa o, haray min yaafino waajagol. Ko faalɗaa ko ittugol wonkii makko kin. Ɗon non haray hannde kadi ko adiiɗo o, o adii ma non o war ma. An kadi anniyee ma ko sabu non naatoyee ma ka nder yiite jahannama. Li anna Nabi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, "Innamal a'malu binniyat." Golleeji ɗin fof ko sabu anniyee on. Oo ɗoo kadi haray ko ton woni njoddi makko, toro Allah yo Allaahu yaafo. Njeetataɓo on e huɗaaɓe ɓen, la'ana Allahu akilu riba. Allah huɗii kala on ñaamuɗo riba. No ñaamirɗaa mo o, no ñaamirɗaa mo, Allah huɗii ma. Ɗum ɗoo non hiɗen inna inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Enen en wuurii fewndo ɗoo jooni e taw, tawata foolondiro kon fof hannde kadi ko ñaamugol riba. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakuno, wo si hewtoyi ka aakhiru zaman, wo neɗɗo ko reeni wo, ko reeni wo o meemoyay riba on hay so tawi ko yeru ɗoggu ngu. Kono pellet tawata on nde ñaama riba. Ko on taw woni ko fewndiɗen fewndo ɗoo ni. Ka yaarɗaa o, ka yaarɗaa ko riba. Jooni non goɗɗo tewo pas kadi jaggita e hoore ɗum ɗon. Hay ko wonɗaa ñaamude ko hara hinaa e faandunde ma, hara hinaa e hoore yiɗi ma, ko problème. Naa non fene kadi yaha inna Allah tigi tigi on kun ɗoo tun ko yo laala bee mi ukkoo kadi. Inni oɗo kadi tawaama e huɗaaɓe. No tawaa e maɓɓe kadi on walluɗo mo haa ɗum ɗoo winnda, siiña, on walluɗo mo haa ɗum ɗoo sotti, on non kadi ko tawaama e huɗaaɓe, wano ko beere daakata. O anndi beere yarɗo nde on, inɗo ko nde yeeyetee on, si goɗɗo tawii ma e magasin jooni, hiɗa yeeyde ɗon jooni téléphone, hiɗa yeeyde cabine téléphonique woni nder ton. Ko on ɗon ɗum a yeeyete ɗo, inna alaa ɗo, kono hino ɗa. An kadi a tawraama e muuɗum. Fii honɗum? Addallu alal khayri ka faa'ilihi. So a tindinii yo moƴƴere nden waɗe, hiɗa mari baraaji on waɗɗo moƴƴere nden. Si goɗɗo tawi baraaji ni, ko honto juulirde woni ɗo, honto bayaana woni e waɗde, walla mo haa hewta ka bayaana ga, hara heɓii baraaji ɗin. So heɓii 10, a heɓay 10. Oɗa kay, so a tindinaano mo ton, pellet o waataano anndoyde. Sabu ɗum ɗon, an kadi a tawraama nder ton. Yo Allaahu yaafo. Njeenayaɓo on e huɗaaɓe ɓen, la'ana Allahu man tabarraza fil hududi, la, fil mawarid, wa zilli wa turuqat. Allah huɗii kadi kala on bawluɗo ka hoore laawol, maa ka ɗowdiiji, maa tigi tigi on ka jamaa on yarata ɗon. Masalan, ƴetten Place Ritz ɗo, ka ɓurɗen e anndude ɗo. Hiɓe waɗi ɗon nokki ɗum ka jooɗetee. An non ara tuttaa ɗon, goɗɗo aroya jooɗagol tawa waawataa jooɗaade. A tawaama e huɗaaɓe. Ñaamaa tuuninaa ɗon, accaa ɗon a waɗumannaaki, a laɓɓinaali, a tawaama e huɗaaɓe. Naataa e nder cabine téléphonique, julle no waɗa, fiyaa jooɗo téléphonaa e hoore doy, An ƴetta paɗal ma ngal tippa ka hoore jullere, tuunina jullere nden. Goɗɗo aroya hino ɓorni conci laaɓuɗi, o wata daraade hono waawirɗa daragol. O jooɗo e hoore ɗum non conci makko ɗin tuuna, a tawama e huɗaaɓe. Ƴakka singon haa gayna tutta, goɗɗo yaaɓa ɗum ɗon paɗe mum ɗum, o yi'oya ɗum ɗon, nde mo itta ɗum ɗon tun o huɗete, parce que o seytinay hannde kadi. Ma ɗum leyɗooji ka fowtetee fof, so a tuunini ɗon ka, a tawama e huɗaaɓe. Ma ɗum waɗo ka meɗen ka fulawaaji, ka ndiyan, ka yaretee, ka ɓulli. Yaha an hara ko honɗum ko ya tuunin ɗon. Kala waɗɗo ɗin ɗo ka jama on nafitorta ɗon, anndu a tawama e ɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam huɗi, ɓe malaika kadi woni ko huɗi. Jooni noon o yi'ay ɗo portooɓe hiɓe labini jardin buy, si yaasi on wuli haa ko yimɓe ɓe yahata fija. An noon yaha ñaama ɗum haa gayna, si wange payi koye ma yaade tuunina ɗon fof, e hille haray ɓe waɗi ka ñooge o waɗete. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "An-nazafatu min al-iman." Wo laaɓugol, laaɓal julɗo, ɗo tawa e iman. Jooni noon tawa hino laaɓi pos, woɓɓe no ƴetta ko golla ɗum ɗon fof, sa liɓi ko ya ƴettu yaha wattoya to. An tuunina ɗum ɗon fof immoɗa yaha ɓaya gayni haaju ma o, a tawama ɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam huɗi ɓen, yo Allah on dandu. Haray sappaɓo on ɓe, ɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam huɗi ɓen, ɓe inni wo la'ana Allahu al-mar'a iza hajarat firashi zawjiha. Wo Allah huɗi kadi on sonnaajo doguɗo moodi mum ka mbaldi. Moodi makko ina hino beesonni mo ka hoore mbaldi, ka danki. Tigi tigi on o doga fes luttitana mo. On ɗon, Allah e malaa'ika e makko ɓe huɗay debbo on haa tuma nde o weeti. Karamokooɓe goo ɓe inni, on ɗon debbo ko huɗeteeɗo haa tuma nde o rutti e moodi makko. Kono fii honɗum o sonjii moodi makko hannde kadi? Oo ɗoo kadi himo tawaa e huɗaaɓe ɓen. Oo saa'i ɗoo fof ɓe ɓe yewɗen ɗoo, tanki on tigi tuubaali rutti e muuɗum, yo anndu haray dewal makko ngal taw haray ngal ɗum na waɗa foti Allah faalaaka ɗum ɗon. Haray ɓe watta hakkille no moƴƴa. So gorko on kadi noon na yo puusu sonnaajo on haa sonnaajo on salora hara ko kanko woni sabu o. Ɓe inni wo yo Allah yurme on gorko. Yo Allah yurme on gorko walluɗo sonnaajo makko on haa sonnaajo makko on waawi mo ɗoftaade on. Yo Allah yurme kadi on gorko walluɗo ɓiɓɓe mum ɓen haa ɓiɓɓe makko ɓen waawi mo ɗoftaade. Na ya puusu mo fii yo wowlu konnguɗi ko, inna o wowlii lan ɗum ɗo, hara ko fii yo ñaawe hetta goonga. Laa. Ko ya puusu mo fii yo wowlu ko moƴƴi kon. Ko ya puusu mo fii yo waɗu ko moƴƴi kon. Kono si a puusii mo fii yo waɗu ko boni kon, o waɗi ko boni kon, haray ko a woni ko tindini mo. Jooni noon haray sonnaajo on, sonnaajo ƴettataa, gorko ƴettataake jonnee sonnaajo. Fii honɗum ko naaqisatul aqli wa diin. Sonnaajo ko ɗuytiiɗo diina, ko ɗuytiiɗo hakkille. Ko an sikkitaa ɗon, ko an tiiɗi hakkille, ko an ƴetta jonnaa sonnaajo gooto, jonnaa ɗiɗo, jonnaa tato, jonnaa nayo. So a jonnaama ɓee ɗoo fof ko fii a waawde jomtoraade hakkille maa. Haray si ɗum no feƴƴi, 11ɓe on, 11ɓo on, mo ɓe hulaa ɗon, ɓe inni wo la'ana Allahu man ata al mar'ata fi duburiha. Wo Allah huɗii kadi kala on gorko yottorɗo sonnaajo mum on ka boɓi. Ko mi inniri ɗon on yaafoto kon on himo teddi seeɗa. On arduɗo sonnaajo mum on ɓaawo. Kono si mi innii ɓaawo, hara ka o takkitoroyta ɗon. Kala yiidirɗo ɗon e sonnaajo mum, yo anndu oo ɗoo kadi ko huɗaaɗo. Hara no wonno woodi piiji buy no ton ko yiyetee yimɓe leydi ɓen hino waɗa. Ɗum hinaa jikku Lislaam non. Lannde hino ara, no sella ka goɗɗo maɗɗo ɗum ɗo, maɗɗo ɗum ɗo. Ɗaa musiɗɗo julɗo tedduɗo. Ta lanndo sifa ɗen lannde, ɗum naa jikku maa non an julɗo. Ta waɗu sifa ɗin piiji. Hay ko kulle ɗe watta ɗum. Allah no inni, "Wa laqad karramna bani Adam." Men teddini bani Adam. Miiji fii kon ko wonɗaa waɗde ɗum. Hunduko maa jaltorto innde Allah kon. Hara ronkun ko maɗɗoɗaa sifa ɗin piiji. Ɗum haray no ñiddi. Laɓanaaka en enen julɓe ɓen. Hino ñiddani en waɗayɓe ɗum ɓen naa annduɓe Allah, wonaa annduɓe nelaaɓe Allah. Si julɗo lanndike sifa ɗi piiji haray no, ko ɓay en ari e ɗee leyɗe waɗi si jiwɗen ɗum. Si naa ɗum goɗɗo waawataa ɗum miijaade ɗum. Tentinii a wiitiiɗo ko aaden pullo, jogiiɗo jikku moƴƴo, jikku Lislaam, si lanndo sifa ɗen lannde. Wallahi on yaafoto si mi yewtii ɗum ka hoore mimbar ɗo, kono naa jikku meɗen enen julɓe non. Ko jikku ɓe wonaa julɓe non. Ka mummunte ƴawata mummunte, ka gorko e gorko ƴawindirta, maa debbo e debbo ƴawindira, ko ɓen miijotoo sifa ɗin piiji. Ko wal iyaazu billah, kala kadi sonnaajo kadi ardirɗo ni, gorko ardirɗo ni ɓeyngu muɗum, hara tigi tigi o tawaama e huɗaaɓe. Jooni non Allah no daali, "Nisaa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna shi'tum." Sonnaaɓe mon ɓen ko remuruuji mooɗon, ardee e remuruuji ɗin mbaadi woo no faaliraɗon. Kono si tawii hiɗa waɗi ɗon ngesa maa mban kaari, quatre côtéji ɗin fof hiɗa waawi fuɗɗoraade remugol ngesa mban. Kono a waawataa remoyde si wonaa ka ngesa. Ko ɗum non Allah faandi e aaya on ɗon. Ɗa waawi fuɗɗoraade ga, ɗa waawi fuɗɗoraade ga, ɗa waawi fuɗɗoraade ga, ɗa waawi fuɗɗoraade ga, kono toujours ka ngesa woni ko remataa. Ko ɗum Allah faandi ɗon. Na waɗugol jikkuuji ko woɓɓe goo waɗata ton. Mi sarha hay ɗo yewtere nden seeɗa. Na farilla wondema si gorko e sonnaaji mum ɓe yottondiray, ko sonnaaji on tun wonta ley. La, na farilla non, na sunna non, na mustahabbu non. Kono ɓe ndaari ɓe tawi ɓe waaway faamondirde o Lislaam no dagi. Kono hara ko honto ka haana remeede ɗon, ko ɗon o woni e remude, ko ɗon o yottoto e sonnaajo makko. Ɗum hay so tawi woni hakkunde leydi e kammu, Lislaam no jaɓani, kono non ka wiyaa ɗon. Haray si ɗum ɗon feƴƴii, ko hombo kadi woni 12ɓo on ɓe Allah on huɗi? Wo la'ana Allahu rashi wal murtashi. Allah on huɗi on yeenuɗo e on yeenaaɗo. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sa inni ka yehi ka meɗen ɗo kala haaju mum ma marchay fu ko ɓe yeena. A fuɗɗoray taw ka tippiɗaa ka aéroport. Addu 5 euros ɗon, ma 10 euros, ma 50 mille, fii wata men udditu valise o. Jonnaayi ɗon feƴƴa fii wata wuli. Ko rishwa. Sariya on ko wi'i, si ɗa anndori ko boni, tigi tigi on wata ɓe accu naata. Kono ɓe maraa droit lanndagol mo mboɗi. An kadi a faalaaka ma no gasa hay ka ɓay ton ko boni, ma a faalaaka uddite, ƴetta yonnaaɓe feƴƴa. La'ana Allahu rashi wal murtashi. Yeenuɗo on e yeeniraaɗo on fof haray tigi tigi on ɓe fof ɓe huɗaa. Karamokooɓe non ɓe sharhi hadiis o. Si tawii non hara kaydiiri ndi faalaɗaa ndin ko droit ma. Kono si a yeenaali, a waawataa ndi hettude, ɓe inni non haray ko yo a yeenu hannde kadi, bakkaatu on fof ko fawi ko innuɗo ɓe yeenaa on. Si tawii non hiɗa waawi hettude ndi, hara a yeenaali, si a yeenii on ɗiɗo non on huɗaama. Par exemple, jooni goɗɗo yaha inna min miɗo hawji, mi faalaaka, ɓe inna passeport ko yaltirta ko par semaine, une semaine. Si a déposi hannde ko yontere hannde hettoyta, inna an hiɗa hawji. Hiɗa hawji, yeenaa oo ɗaa fii yo yiltinir kaydiiji ɗin, a tawaama ka huɗoraaɗo ɗen. Si tawii non haray waɗi prix, wano ka leydi ka wonɗen ɗoo, si ko fii balɗe tati ko ɗum ɗoo yoɓata, si ko fii yontere ko ɗum ɗoo yoɓata, si ko fii lewru ko ɗum ɗoo yoɓata. Anndi goɗɗo yaha haa ɗo yoɓa ina jooni yo mi dépose hannde, mi hetta hannde. Kamɓe ɗum ɗo ngalaa ka. Ɗum ɗon naa rishwa on. Kono so a yehi to a inni an hiɗa hawji, ma faalaaka waɗugol fii ɗo, ma holla hiɗa jogii kaalisi, ya anndu tigi tigi on a tawaama e huɗaaɓe. On jaɓuɗo ɗin ɗon kadi o tawaama e huɗaaɓe kadi. Fii honɗum a sattinanii kadi miskiino e artoyee ko e ɓaawo maa. Yahoyay ɗon haa hannde kadi ɓen wonɓe ɗon kala mo yeenaali ɓe hannde kadi tawata ɓe feƴƴinantaa mo kaydi. Toriki Allah yo Allah mo yaafo. Si ɗum ɗo feƴƴi, wo la'ana Allahu man idda'a ila ghayri abihi. Allah kadi huɗi kala on sonnaajo ƴettuɗo ɓiɗɗo baki harnaa ben makko. Bi ma'ana, sonnaajo ƴetta ndu reedu, hara himo anndi pellet naa moodi makko woni ben ndu reedu ɗon. O ƴetta ndu reedu ɗon, o baka e oɗo, oɗo o tawaama e huɗaaɓe. Parce que o femmbinii gorko on, ko gorko on tawata naa kanko woni ko faggitani. On gorko kadi annduɗo ko ɓiɗɗo mum haa gayni yiltii fattini ɓiɗɗo on, on kadi o heɓoytaa yurmeende Allah yawmal qiyaama. Ɓii debbo on tun waɗa e kolon jowi, yawna jonta, fanka ɗon haa reedu yaltoya ɗon. Nannga ɗon fiti fatannagol ɗon hannde kay naa ɓiɗɗo on. A naatorii e ɓee to. Sonnaajo on kay mo anndi ko yaasi o ƴettoyi reedu mum. O yiltoo o baka ɗum e moodi makko. Yo anndu o tawaama kan kadi e huɗaaɓe kadi. Ɓee ɗoo kala no huɗaaɗo heɓoytaa yurmeende Allah nde yawmal qiyaama. Jooni non an gorko on, ɗo yo hewtoy ton. Sa yi'i tun maafe welay ɗon, o faday tun o wuura. Si tawi hannde sonnaajo ma o ayni wonɗo o wonta ɗon, ta yahu o yahay, goɗɗum aroyay yeeso ton. Haray non bullal ko baggal woni ko seeɓata. Ñawndu ɗon, ado reedu yaltoyde hakkundeeji mon. Haray si ɗum ɗo feƴƴi, wo la'ana Allahu man amila amala qawmu Luutin. Ɗum ɗo non sustaaki wowleede ka leydi ɗo. Wo Allah huɗi kala on waɗɗo sifa golle yimɓe Annabi Luutu ko waɗaynoo ko. Yo non ɗo woni officiel ka leydi ɗo, ka wonɗen ga fof ko officiel. Hecci hanki miɗo heɗo radio, journal. Leydi ndin ka fulɓe ɓen ɗa, ko fanni o ɓe heɓi guluuje njeeɗiɗo jommbindirɓe worɓe e rewɓe e rewɓe e nde hitaande wonde e lannude ɗo. Jooni non ɓe inni wo kala mo yiɗon no waɗa sifa golle ko yimɓe Annabi Luutu ɓe waɗaynoo kon, waree ɗon waron kay waɗaaɗo e muuɗum kon. Ko ɗum ɗon diina men kan wi'i. Kono en suusataa wowlugol ɗum ɗo fii honno hiɗen ngari fattiinde. Kono ko ɗum ɗon woni goonga o. Si en suusii waɗugol ko ɗum ɗon, ko ɓuri e yurmude kon fof, musiɗɗo meɗen gooto no iwri États-Unis Amérique ari ɗo. Wo hewtanii en ton, enen ngol leñol. Tawata ton hannde, baabaajo on ko torotoo Alla ko yo jiwo makko on ardu e copain, au lieu yo ardu e copine makko kadi. Jooni ton hewtii, hara nde gorko on ardi e jiwo, njaatigiijo makko ka suudu, Baabaajo on waaway muññaade ɗum ɗon, e jiinde gorko on ardi e njaatigiijo makko, hara ko gorko kadi. Ɓe hewti o étape ɗo, ɗo sikka hewtata ka men ɗo kam. Ɗo kadi en anndi en woni jommindirɓe ɗo, paykun ɗa e ɗa ɓe jommindiri ɗo kadi. Paykoy ɗiɗoy ɗo kadi. Hara kadi ko nodditiiɓe e meɗen, hara kadi ko julɓe kadi, wi'itiiɓe ko julɓe. Parce que innamal mu'minuna ko ikhwa. Enen kam, no ko ɗo woni e wuurde, fayɓe men ɓe hino janɗude. En toro Allah subhanahu wa ta'ala o yo Allah dandu en siga ɗin tigi. Hara noon en haani ƴettugol précaution ɗin ko adii argol. En ɓuraaɓe to doole. En ɓuraaɓe kadi ngari, en ɓuraaɓe kadi dewal Allah. En ɓuraaɓe kadi hulugol mum ɗo, kono ɓe yehi haa ɓe okkiti e nder muɗum. Ko honno sikkuɗen enen ɗo kadi ñande goo? Ko mi yewtata ɗon, si Allah okkoriima ɗo jiwo. Yehi haa mo fiilike nde wootere. Ka ko fuɗɗi tappugol goɗɗum ka internet yiya o, eto heɓa mo okkata o. Ma etoɗaa kun jiwum ma yeeto ko hommo ma faala. Kono si tawi a heɓaali faalanaaɗo ma, a heɓaali mo jiwo ma on faala, a ronki mo ka jiwo ma on, ella on ko awe ma woni an baabaajo e neeneejo. Ka goɗɗo ina ɗo ɓiɗɗo an on mo janngude. Ka woni e janngude ɗon, ko wañaade piiji bonɗi ɗi. Ka ɓe woni e janngude ɗon, ni ɓe fof maɓɓe ni ɓe anndi hannde kay ko honɗum goɗɗo ƴettata, ko honno o gerdata, hara o yiida e gorko, hara o heɓata reedu. Hara o ƴettata reedu, ɓe fof ɓe anndi ɗum. Ko ɗum ɓe jannetee ka l'école. Jooni noon ɗo e goɗɗo artirate fattu ka galle ma, hara fuu so a waata waɗde. So a ŋeermi kadi feƴƴiti kadi ƴetta ɓe sokoya ma kadi. Jooni noon hara ina ngurndan moƴƴa, ina laakara kadi ngurndan moƴƴa. Si ɗum hewtii ɗon, tawi min ko janngude, ñoƴƴa ɗon, ñoƴƴa ɗon, ñoƴƴa ɗon. Ƴetto okka kun kañum e paykun wonkun e janngude. Kun paykun kun janngude, jiwun kun kun janngude. Ko jannindira ɗon hannde kadi. Si goɗɗum yaltoyi ɗon hannde kadi, y a pas de problème. Leydi ka wonɗen ɗo, goɗɗo heɓinta ɗo jooni, goɗɗo wona officier, ɓe nannga ɓe sokoya ma fii mum. Kono wallahi, musidɓe julɓe tedduɓe, ko min e yewɓe ɗo ko. Jiwun kun min ɓe janni ɗo, Belgique ɗo. Mo jogii duuɓi 12, o ƴetti ɗo reedu, baaba makko anndaa. O fuɗɗii nawde tun, ɓe yehi ka labtaane, ɗo médecin ɓe, ɓe ɓay ɓe yii tension ɓen makko on, ɓe tayti ɓe wolani mo tun o piga gré. Ɓe soki fineteeji ɗin ka ɓe wonno haa gasi ɓe woni mo, ko ɗon o piiti. E ko sowi ɗo. Ɓe siñini ɓen makko kadi, ɓe itti reedu kadi, ɓe itti kadi. Ndaaree ko yurmi kon, ka communauté men ɗo kadi. Enen baaba en maani kadi woni ɗum ɗo fof waɗi. Ko hino yurmi en hewti nokku ko. Si goɗɗo ɗo yehi ƴamoygol kun jiwo, ena ɗo o ko paykun ni taw. Awa himo anndi ko annduɗaa kon fof. Foppu himo anndi. Goɗɗo koy kadi la même chose. Foppu hiɓe anndi. Jooni noon si hewtiranii mo wano nii, yehi haa yaha siini. Bee reedu ndun itte, wonkii itte, tawata ko bee waɗaande kadi. Parce que ka woni responsable makko. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. A lannditoraama fii makko ka aduna ka. Ko ɗum sikkuɗaa laakara yawmal qiyaama. Ɓe letta rewre e ɗon kam. Ɗo ɓe forsi ma siini ittama, na ɗon kadi ko ɗum inoyta Allah. Ko waɗi karamokooɓe wuuɓe, wo si jiwo ma fiilike go'o. Himo ka galle ma, ɗiɗi himo ka galle ma, tati himo ka galle ma. A okkitiraali mo kala bakkaatu ko o faggiti noon no mari pourcentage. Kono watta oɗo hannde kadi, si tawi a okkitiri mo, surtout o tamo fewnditen fewndo. Kon ɗum waɗi ɗo jiwo hannde kadi. Ko ko ɓe yaltata ɗo fof, ɓe yaltata. Ko ɓe wayno ma ɗum ɓe yawrina l'école. Wonnin to hara ɓe mara l'école gas. Hara a anndata ko ma pimma a hewtiti wo e 20 heures, 21 heures. Ɓe yehi ɓe waalike, yalta bimbi affaire ji ma, ma ɓe aduma yaltugol, haa tigi tigi on, ɓe yehino leggal an ayi maaki. Woodi woɓɓe wallahi haa hayde contrôle ta ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ko hino yurmi, hino yurmi. Goɗɗo nayi wonu tun o heɓi. Ko tawata ɓe ɓiɓɓe makko ɓe wonay sabu ko dandude ma lepte yawmal qiyama. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, ko kala mo Allah arsiki jiwɓe tato, o ne'i ɓe needi l'islam, o okkitiri ɓe, ɓe wonanoyay mo sitran minan nar. Wonanoyte heedoore e naatoygol yiite jahannama. Goɗɗo lannditi wo si tawi noon ko ɓe ɗiɗo, Nelaaɗo maaki hay si tawi ko ɓe ɗiɗo. Goɗɗo kadi lannditi tawi ko jiwo gooto o jogi, wo si ko gooto ɓe, Nelaaɗo maaki si ko gooto kadi. Hara ko a okkiti mo fi sabilillah. Hara na innugol exige ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum yaltude haa woni ɗo. Ko e nder kon ko woni e janngude ɗo, ko woni waɗde ɗi piiji ɗo hannde kadi. No yurmi. Ko ɓuri e yurmude kon fof no woodi ga makko maɓɓe, wallahi, machallah. Hiɓe wakkili, hiɓe encadré ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, fii no ɓe feewira ɗo wona e laawol ngol. Kono ella moolanaaɗo yaltoya kadi ɓaawo ɗum ɗo. Si wonoyi haa ka okkitiroyde, okkitira sabu sabu. Ko menen iwri senngo wooto, okkitiraama sabu ɗum. Hara naa on haanano okkeede. Wallahi. Menen ɓe laɓɓe ɓen ko hawri ton ko jombete. La, ɗum alaa ka l'islam. Oɗo ɓay meɗen naɓidi, ɓe na okkitira mo ɗum ɗo. La. Okku haanaaɗo okkeede o, wota ne'u haa ɗum yanta, dankoɗaa haa ka barki ɗo. Ƴetta yeebaa ngurndan makko, jonnaaɗo banndiru ndu anndaa diina, anndaa Allah, anndaa Nelaaɗo Allah. Anndaa hay ko faalaa, fii tun himo jogii mbuuɗi. Himo iwri ka o iwri o, a annda alhaali makko, haa hannde o fottaani juulirde, haa hannde a yiyaani mo ka fii Allah wonde, ƴetta o jonna ɓiɗɗo maa on. A yiyii ngurndan makko. Ko a responsable ka aduna ɗo, ko a responsable makko yawmal qiyamata. A danki haa no a ƴetti fof a watti e poubelle. Fii wono mari kaalis. Ma inni ko wiyata en nan taƴi. Ko ɗon nan nan taƴi. Wallahi ko ɗon nan taƴi. A ƴetta jonna mo haala no ka jonne ɗon, a taƴi hen ɗan ɗan. Ko ɗon taƴuɗaa ɗon, parce que a bonni ngurndan jiwo ma on. Yontere, lewru wootere, ɓe fuɗɗo koyon kayan ka suudu. Ɓe ara ñande ɓe a jooɗoto e ñaawooje. Sa ƴetti ɗo ɓiɗɗo ma, a jonni haanaɗo jonneede on, ko haa ñande Allah ƴettituma o jonna ko ñaawoore. Kono miɗo fela mawɓe fayɓe nokku ngootu, jogiiɓe jiwɓe ɓe. Si goɗɗo ari lanndike ɓiɗɗo ma, lanndii mo ko honɗum woni droitji jombugol. Ko haqqeeji honɗum e honɗum o duwa ɓeyngu makko? Lanndo mo question. Ta lanndo mo si mo jogii kaydi. Ta lanndo mo ko mo laɓi, ko mo pita, ko mo maamu ma, ko mo dalama. Ta lanndo mo ɗum. Lanndii mo ko honɗum woni haqqeeji ko mi duwa jonnitude ɓeyngu am. Ko honɗum e haqqeeji ɓeyngu am duwa lan jonnitude? Posani mo ɗi questionji ɗo. Lanndii mo si on haɓi, ko honno haanirɗo moƴƴintinirde? Lanndii mo ɗiɗo. Lanndii mo farillaaji julde. Lanndii mo ko hombo woni Allah, ko hombo woni annabaajo Allah. So o anndii ɗiɗo, ƴettu ɓiɗɗo ma o jonna o ɗo. Iza ja'akum man tardawna khuluqahu wa dinahu fazawwijuhu. Si goɗɗo ari tawi jikku makko on no moƴƴi, mo jogii diina l'islam, ƴettu okkitira. Wa in lam taf'alu takun fitnatun wa fasadun arid. Si a waɗaa ɗum ɗo, wallahi ko nin se waɗoyta yeeso. Ko imma ajilan aw ajilan. Ko si yaawi ma si nen ne, kono pellet nin se ɗe ngaro e yeeso. Yo Allah dandu en nin se kon adda e laakara. Si ɗum ɗo feƴƴi 14ɓo on, ma 15ɓo on, wo Allah on huɗi kadi la'ana Allahu al-musawwir. Ko ɗo woni problème o hannde kadi. Allah huɗi ɓen tiirayɓe photo. Ɗo noon karamokooɓe no mari yewtere juutunde e muɗum. Woɓɓe no inni ko lesayɓe statue ji ɗin, ko ɓen woni ko Allah huɗi. Karamokooɓe ko ɓe inni kala ko wiyetee photo, sina carte d'identité ma ko yewtere passeport, ma hara ko photo pellet hara oɗo ko daruri. Ɓee ɗo ɓe yaari non. Ɓeya ɓe inni wonti tiiro photo, kono hara ɓe fof ɓe fotti ka yewgol photo e nder suudu hino harmi. Karamokooɓe ɓen fof innuɓe ko statue, innuɓe ko photo carte d'identité, ko ɗum ɗo photo yowataake e nder suudu, musidɓe julɓe tedduɓe. Si a tiirike, ella alaa, ɓe jaɓi ɗon, ƴettu waɗa e alko wallinoya to. Kono yowgol ngol ɓe jaɓaanani. Fewndo ɗo ni ka nder société men ɗo, nawnuɓe ɓen hino ɗuuɗi, fayɓe wonɓe e ɗenƴaade ɓen no ɗuuɗi, sonnaaɓe wonɓe e faɗɗeede ɓen hino ɗuuɗi. Goo goo ko hoore maɓɓe ne accitirgol ni hoore nde yalta ka yaasi. Ɗiɗaɓun ɗum conci ɗin, tammun ɗum misikaaji ɗin ka nder suudu, nayaɓun ɗum fotooji ɗin kadi ka nder suudu. Ko ɗiɗo woni waɗde problème ji ɗin ka nder suudu. Ko ɗum ɗo welata jinnaaji ne haa tawata naade julɗi ɗin. A waɗirii ko wata ɗi poolde adda, a wernii ɗi ka maaɗa, bi maana ko honɗum hatta ɗi weera? Jooni noon, ino wala ɗum ɗo hina fuyni, ko foto mum payi, ko ni ƴetta waɗa ka nder armoire o. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Jibril salino naatde ka nder suudu maɓɓe, o ari laabiiji tati, o ronki naatugol sabu statue mum dosu kum pet hino ka ley danki. Nde o ari o yiltito, malaykaaɓe yurmeende ɓen, ɓee ɗo ɓe naatataa ka rawaandu ne'a, bareeru, maa ɗum ka fotooji wenka. Jooni noon, ɓee ɗo kadi fof ɓe tawaama e huɗaa ɓen, yo Allah dandu en taweede e maɓɓe. 16, la'ana Allahu al-wasila wal mustawsila. Allah huɗi kadi on tokkuɗo e on tokkanaaɗo kadi. Ɗum ɗo noon, eɗen anndi ko enen ƴettata mbuuɗi ɗin jonna ɓeyngu ma, ma jonna ɓiɗɗo ma o yo soodo e rasta, mèche ji ɗin o yaha o mooro. Yoɓa kadi coggu ko o moororta on kadi, ɓiɗɗo ma on e ɓeyngu ma haray na renti. Jawdi ndi yanngoyɗa lakkere maaɗa haa gasi ƴetta finançaandi ka Allah yiɗa yarlaaki. Allah huɗi sooduɗo ɗi on, Allah huɗi mooruɗo ɗi on, Allah huɗi kadi mooraaɗo ɗi on kadi. Na min Abdallah woni ko woluno ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko maaki. La'ana Allahu al-wasilata wal mustawsala. On tokkuɗo e on tokkanaaɗo. Jooni noon jamaa hino faala hollugol Allah ƴoyre. E na ɗum ɗo de ko gaara. Ko gaara on hina ella. Hollugol Allah ƴoyre. A, Nelaaɗo maaki ko tokkuɗo e tokkanaaɗo. Ɓe feƴƴaama. Sa ƴetti paɗe a tokki ɓe ni huɗaama. Sa ƴetti gaara a tokki ɓe ni huɗaama. Karamokooɓe goo kan ɗon hara ɓe fasiti piiji ɗi moƴƴa, ɓe tan woni so tawi ko gaara ella alaa. Awa hadiis on ko wii ko tokkuɗo on e tokkanaaɗo on nani. Jooni noon ko anndi sa suuta e addirgol gaara tokka. E si tawi a ƴettiray kala ko tokka hannde, kala ko haa ɗum waa yewtu. Si ɗum ɗo feƴƴi, la'ana Allahu qati'u rahim. Allah huɗi kadi kala on taƴuɗo enɗam. Enɗam taƴataake, musidɓe julɓe tedduɓe. Enɗam wonaa ko taƴetee, si wonaa nokku ngootum pet, si ɓe yamirii ma yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. Si tawi ko o domaine ɗo, ɗo haray wata ɗofto ɓe. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, fala tuti'huma. Kono watti yeeso ɗon, "Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa." Si mawɓe maa ɓen tigi tigi on ɓe yamiriima yeddugol Allah, wo ɗon wota ɗofto ɓe. Wo kon ɗum wondire maɓɓe ka aduna on no ɓuri e moƴƴirde kadi. Kala ko ɓe nandi ma service aduna on, ñaamugol maɓɓe, ma holdugol maɓɓe, ma loosugol maɓɓe, ma ñawndagol maɓɓe, ko ya randuɓe service. Kono noon ɗa o wota jaɓu. Fii honɗum hiɓe teddi e ma haa kono ko Allah woni dow maɓɓe. Oɗo noon kala tedduɗo taƴi enɗan, oɗo kadi tawaama e huɗaaɓe. Hara noon na en ƴettu ko woɓɓe ƴettata. Sa inni a gollitira e sunna, musidal ngal fof wontira senngo, ɓeyna ɗum marsata ɗo, min mandaaki ɗum ɗo. Inna be o marsa, ɗum ɗo na taƴi wona en nanni. Ko kamɓe taƴi enɗan ɗan, parce que a innaali a waɗay faale ma. Ko wiɗa a waɗay ko Allah daali, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki. Kala saliiɗo ɗum ɗo, haray o sakkike e laawol Allah ngol. Haray na woni ko taƴi ɗon. Ɗum no fuɗɗori wano ka meɗen fembira e balɗe jeeɗiɗi. Sunna on ko wi ko balɗe jeeɗiɗi. Si innde boobo watte ko ñande balɗe jeeɗiɗi, ko noon sunna o wi. Woɓɓe ene sey on noon min jaɓitay debbo on, min yahata futu ngu. Haray on londike bindi. Ko ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngon inni, innde boobo ko ñande balɗe jeeɗiɗi. Jaɓu ɗum ɗon, ta ndaar neɗɗo wonɗo waɗde ɗon, ndaaru ko wooli kon. Unzuru ila ma qala, wala tanzuru ila man qala. Ndaaru ko wowli ko, wota ndaaru neɗɗo wowlo. Si tawi ndaari mo, kono so ƴetti wowli goonga, o ƴettu goonga o. Si ɗum ɗon feƴƴi, la'ana Allahu sawtani. Allah huɗi kadi hitooji ɗiɗi. Hito arano ngon ko honɗum? Mizmarun inda ni'matin. Wo tambirru e jimbeeru e musique, saanga neema. Allah huɗi ɓe waɗuɓe ɗum ɗo kadi. Ñande goɗɗo jambete, ñalaande ma ɓurnde wurfotude nden e ngurdam ma, ko ñande inneteɗaa hannde ko ñande dewle. Fuɗɗora couple ma o, ngurdam ma on, ka heɓata ɓiɓɓe ɗon, hara ko yeddugol Allah. Mooɓindira julɓe fof inna, "Are ga yedden Allah." Allah no neemina ila fii sonnaajo hannde mi torike on faabee la yedden Allah. Invitoya orchestre ji fof, ari yimanon lan, amanon lan. Jiwɓe ɓe mawɓe mum jaɓataa no yalta fof, ina yaari ka peera kaari, ɓe ekkitira mo sabu ɗum ɗon. An wonɗo e jombude o, ma wonaɗo e jombude o, wona sabu haa Allah yedde e nden ñande. A tawaama e huɗaaɓe. Fii honɗum koye jooni ɗo ko yaltataano sina nden ñande. Worɓe ko yaltataano sina nden ñande. Ɓe waawataano yiide sina nden ñande. A wonii sabu rencontre o waɗi a huɗaama. Wallahi ko Allah e Nelaaɗo makko woni ko huɗu ma. Couple ma o, ngurdam ma ɗam. Sonnaajo ma o fuɗɗoro yeddugol Allah. Allah waawii ma reenude, reeni o sonnaajo on waɗaali jeeno. On heɓaali fattu haa dewgal humaama hakkundeeji mooɗon. Tawata ko ñande ngal humaa ɗo, ko nde ñande inta Allah kadi hannde mi hollete ɓe wowma yeddugol. Na non ñin tun kadi ɗaɓɓay woɓɓe ko wallata la yeddugol ma nden ñande kadi. Invitoya orchestre, ƴetta mbuuɗi ma ɗi yaha yoɓa. Micro ji, baafuuji ɓurɗi nanagol ɗin fof, nden ñande ko ɗum servitete ɗon. Mooɓondirtaake ɗon, fodde hino tappere ɗon, a yetta ɗon, hino sorto yaha juula. Waktu on nden ñande ɗum waɗaama a hutti. Sonnaaɓe fof nden ñande fof ko an woni hannde kadi. Ko on woni sabu ɗum ko an. Si yeddaama ɗo Allah ɗon teemedere yeddi Allah ko an woni sabu ɗum. Allah nannditoto fii mo yawmal qiyaama. Allah huɗi ko hitoto. Si ɗum ɗon feƴƴii kadi, wo sawtu waylin inda musiba. O huɗii kadi hito saanga goɗɗo heɓi tana. Faabee lan, kay maara ilan, faabee lan, ko honno mi waɗata? Ɓii neɗɗo no maayi, kadi ko an tagunoo mo. Hiɗa wuurnoo ado o arde. Si o maayii kadi, a wuuritee kadi. Allah huɗii oo ɗoo kadi. Sonkuɗo on wulli fii goɗɗo hino maayi. Gonɗi yurmeende ɗen ɗin non ko yurmeteeɗi. Kono wonaa sonkugol haa dérange yimɓe. Fof jeeja ronka. Maa yaha haa hara kanko o anndiraama. Yaa! On si o heɓii faatude haray. Jamaa fof ko maapi na waɗangol may ɗon du'a. Ko fii no o fankira. An ko a hombo? Ko an tagi o? Allah waana waatano o warde jooni acca o. Kono nangata batanna goɗɗo hannde kadi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam anndaa neene mum, anndaa baaba mum. O woni al yatima 100%. Fewndo baaba Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam faati, Nelaaɗo no jogii lebbi 6 ka nder reedu. Yumma maɓɓe faati, ɓe jogii duuɓi 6. Al yatima 100%. Ɓe wuuri few, ɓe wuuri ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngo. Si o maayi o jooni, aɓe kon wullata ɗum. Wullu gonɗi yurmeende ɗin. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, arno taw sonnaajo ɓe himo wulla fii musiɗɗo makko no faati ɓiɗɗo makko. Mo wulla ka hoore gaburu. Ɓe inni muñño. O inni Nelaaɗo terto lan, parce que a anndaa ko heɓi lan ko. Si ɗa anndoo ko heɓi lan ko, en janoyo min muñño. O feƴƴi o yehi. Nelaaɗo wolaali hay huunde. Ɓe inni ɗa anndi ko hombo innu ma ya muñño ɗo? O inni mi anndaa ko wiyetee Muhammad. Ko ɓuri moƴƴude tageefo. Sonnaajo ngacciri ni fes mo hannde ka jokkiti Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe inni mi muññike. Nelaaɗo maaki, "As-sabru inda sadamatil ula." Muñal ngal kaka sok arano o, ka heɓma no, ka innaɗa baabe ma fatike, ɓeyngu ma fatike, ɓiɗɗo ma o fatike, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha. Sa wowli ngol konngol ɗo, Allah inna he, ko mi waɗi ɓiɗɗo o, ma ɓeyngu o, ma baaba o, ma nene o. Ma hene jeyaɗo an o suudu ka aljanna, inno suudu num Baytul Hamd. Suudu yettare, par ce que o yetti lam. Ko ɗum o ɗa wonde silami ɗo. Oɗo kan noon kala waɗɗo ɗum ɗo, haray o naatorii ɗi hitooji ɗo ɗiɗi, haray ɓe ɗo no tawa e huɗaaɓe. Haray mi sakkitora honno, ko hombo kadi woni ko huɗaa kon? Neɗɗo gujjo, gujjo o kadi honno kadi ko huɗaa. Par ce que no on tigi wujjiri o, o tawaama e huɗaaɓe ɓen, e hombo kadi, e neɗɗo buduñuɗo bunɗo haa o ukkoyi e nambara. Ittaama ka laawol, naɓiraama la vida, añimo, haa o yano e bone o, a tawaama e huɗaaɓe ɓen. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu, innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة، ثم الصلاة والسلام على خير خلقه محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، فكل ما سمعتموه من الأصناف الذين لعنهم الله، نسأل الله أن يجنبني وإياكم من هؤلاء الأصناف. Musidɓe julɓe ɓe, ɓe nanɗen ɗo fof, 20 huɗaaɓe, e ko hinaa ɓe ɗo kay ko 50. Kono ko ɓe ɗo wawɗe yewde fii mum, leero feƴƴi moƴƴa, miɗo yaafini moƴƴa, miɗo toro Allah kala wonɗo e meɗen e nder ɓee ɗo, yo Allahu yaltin mo e nder muɗum. Kala mo alaa e muɗum kadi, yo Allah dandu mo e naatugo e nder ɓee ɗo. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور. برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.